assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men wiyetende faande. Allah wallino on kollama ba no masirte, on kollama ɓa no masirte, on kollama ca no masirte, on kollama ɗa ndo da no masirte, on kollama ɗa no masirte. Hande ko fa gonɗon sogganede ha timmoya. Hande ko fa o kadi dawruɗen suggande on ɗum ɗo e alarba taw on timmini kadi fa. So jii noon e waɗe jam jam ko beele kala harfeere masade ɓenni hankadi a heɓi gandal muɗum. Jangde ala heñare, ko janguɗa hen famɗi hen heewi hen yo ɗiggu tan sohla, ɗiggi o sohla, wona heewi o. Kala hen ko janguɗa eto ɗigga walluma ko heewi. Ay ɗum ɗo joni ene famɗiɗo yeeso maɗo, kono ene windanma ko heewi. Ay lacciri jorndi jiida e lacciri hecciri, kono fof ene wiye lacciri. Sa ƴetti pot lacciri a muudi ɗum, a waɗi hen ndiyam, a yari, ma taw ndeke lacciri no jorndi ene waɗi fayida. Wadde lacciri jorndi andi ɗum ko gandu ɗum o. Mo anda ɗum o en wawi mudde hen ko heewi, yarto ndiyam reedu ŋeera. Kono noon lacciri hecciri wayani noon. Lacciri hecciri ndi kay ndi wayani noon. Wadde annene ko jangata ɗo ko lacciri jorndi, ene mofti ko heewi, yawata bonde. Lacciri hecciri noon so ɓoyi tan bonat. Wadde yo Allah hokku en nodde famde. Wadde windande goo e jangde men harfere fa mawɗo fa toko jangoton hande no mastirte to bange a noon mo jeeyno ke jiɗo jeeyde hen o jahata ko Dental Dina TV binda ɗum ɗo henne to YouTube to jiyamin. On saha ka jangowo ngara nata jeeɗa e jangoɓe, kadi jeyteɗa kadi e jingoɓe walloɓe. To na on jarama jokke golle nafata. Ɗum noon wadde ko haalis nafata yettoga on saha mbawaɓe joggolle. So Wave, so Orange Money mbaɗon ɗum e 77 906 14 81 yetto galle o duuso golle ɗe. Tawna tan on jarama jokke golle nannaki, hay goto e mon jaɓata ɗum to monto ena gollo e jokke golle ala. Sa fini subaka a dawi jiɗɗa ko nawanɗa barme ma o, wana joɓa kura ma o, wifi ma o, connexion ma o. Ɗum noon ande minen kadi ko gamin goni amin gollodira e mon to gonɗon ɗo. Wadde son keeɓi seeɗa yal mon ciftore min hen. Min ciftorine gandal gonga gangal. Kala min pimin gadda noon yetto on, keɓon, jangon, paamon, min balli. Wadde ballomo noon wallu ɗum, bisimilla jokken golle. Nanonani pawo faami jangen. Windande goo ɗum ɗo noon koko ɓeydi hen tan, wona ko waɗa hen, ko machine o ɓeydi ɗum hen. Wadde ko ɗo tan jangata hande fa mawɗo e fa tokoso. Ko ɗum woni fa mawɗo o ko ni wayata, tokoso ko ni wayata. Ko jangete e fa e hewde ɗo haaɗi. Sa andi mawɗo o ko ni windirte, a an tokoso yininde hankadi fa gasi. Ɗo noon ko fa o so tawi a naati hen no jangorto, ay so waɗi ni a naati hen ɗo ko fa, a fooɗani, ka pooɗo mbaɗani wona fa, ɗo gasi. Woton ko fa e fa, ɗo timmi. Ngara bencita, ɗo ko af, ɗo ko aaf, ɗo ne gasi. Ngara lomba maskal ngal, mbiya faf, ɗo mbiya faaf.
ko jangate e fa to bange a timmini wadde heewani janga law mbawa law ndawa law keɓa law kemnamin hen law wadde fa mawɗo fa tokoso garama sen fa af faf faaf fa mawɗo fa tokoso garama sen fa af faf faaf windande goo to bange masgal fa to bange ko ɗo haaɗi ma woni fa ma woni fa ma woni af ma woni ma woni faf ma woni faaf ko jangete e fa masiraɗo ko ɗo haaɗi ɗiɗi nani o ko heedi ko yeeso ɗiɗi nani o ko ɗo woni o ɗo woni ga porɗo ay ɗo ko dombi goto dombi ɗiɗi gasi wadɗo ko fa mawɗo fa tokoso ngara jangen fa af faf faaf bisimilla jangen fa mawɗo fa tokoso garama sen pular ummoto ko bange nano faya ñaamo ko adi mbiya fa ko rewi hen fa ɗon gasi ko rewi hen af ɗon timmi jippoles faf faaf ɗo timmi ɓamtu fa mawɗo fa tokoso garama sen fa ɗon timmi af ɗon timmi jippoles faf faaf ɗo so ɗiggi tan a serte fa masiraɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi to jangon ɗigga so ɗiggi tan ko nafoore hewde woni hen mbasa yawde a windanama a addanama heddi ko mbañitoɗa janga ɗigga ɗo min mbawi windandema jangindema yettoma an sa ami jangude ɗum ko an e hoorema wona minen ka wona minen sa jangi a wawi ko an jeeyi nafoore wona minen heddi noon ko wasi o tan mbasi on ko Dental Dina TV sa jeeyama hen kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen ƴeeto wadde hen ballal ma 77 906 14 81 ngal ɗo ballal ngal baltangal a walli hoorema a walli bande en a walli hoorema a walli bande en sabu sa jangi a wawi a wonti janginoyo a ɓeydi jangde ko sa jangani a ari a jangi a suuɗima nder to aɗa nafe aɗa doga aɗa ko cikka tinaka a funti hoorema a funtani min a funti hoorema minen kam min puntanima min gaddi jangde min tottima min kalanima addu ballal ma ka jogiiɗo ndimago ma oga jogui ndimamuɗum acci haajum an aɗa haajuma dawa keɓa kemna hoorema gaccamo na noon de jurmodiren ballodiren oɗon gandi kam min jeeya courant o min jeeya wifi o min jeeya connexion o barmo kadi ko ma waɗe hunde nde mbawen deeje ɗo ɗum noon wadde so dendinen maldire koye meɗen toon ñino haalande no wasiyade on e kalɗo mbawɗon wonde e nokkuji jangde balle jangoɓe ɓe ballo jangguinoɓe ɓeɗo ndeedi gandal jangowo e jangguinowo ɓeɗo ndeedi gandal yawa koye nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam